innal ladina kafaru satawiko ben yeddube lan tughniya nafata anhum ga mabbe amwaluhum jawlele mabbe wala auladuhum nafata bibbe mabbe min Allah elata Allah shay'an haydar wa ulaika be kay ashabun nari ngoni yimbe jeygol on kambe fiha e jeygol hesebe nati khaliduna kabe nyawana be tiasal masalu sifa ma yunfiquna kabe nafkata gambe heferebe fi hadhihi alhayati ad-dunya enam do ngurdam aduna aywa kama salirihin ma kuna sifa hendu fiha ene hendu he sirrun jangol walla nguleki cattuki jangol cattugol walla nguleki cattuki asabat nguleki ki hebi harsa gese gawmin yimbe walamu tonyobe anfusahum koyumen maha bada ben jabba ngesa ma ndena ha fudo wuftude hendu bondu yana hen bonna ngesa ba dum woni fa ahalakatu hendu ndu halka ngesa ba sa ari hen ay dara tawata hen ha koy ko non ne nafagaaji mabbe jahatan koy mere kambe heferebe kebe ngasanta yimbe fora suuji en kebe balanta yimbe masala an gede kewde hay hunde nafa baraji ngala wama zalamahumullahu alla non to nyani be e yebade nafagaaji mabbe walakin ko woni kambe de yazlimuna anfusahum kambe tonyata koy mabbe kambe tonyata koy mabbe holko be bari kambe ko ganda ene bonna ko banno ya ay wana khalil wondon do defta wondon hemnam go yunam jewon do يا أيها الذين آمنوا إيه مودن قوم بالله لا تتخذوه رجل بدانة سهلا بأورن جلس من سروج من دونكم بموانا أنون جول بهرج سهلا بيهود ينكوب هرج سهلا بالنصارى أنون بدأ دوم أنون كالنا بسروج من أنون بدأ دوم لا يعلمونكم سبو كامبه بندب إن تاكو أن خبالن كويته بونند بندب إن تاكو أن بونند to bangi banande be dabbe kala ko mojje kala mo banande arde man ene weli be kambe dum non hoto kalne be sirruji mon la ya'lunakum khabalan ay bi khabalin so bu be nazir khafi to bangi banande be dabbe dinanta ko on waddu sabo kambe be jidi tan ko ma anitum ko ene metta on bimmi hitan ko metti on kala ko julbe dañi problème ene weli kefer yo bindum bay dum gono sukara ni on non hoto hala dum siruma sabo gar baratil bagda o feñi gangu non min afaymi kunude mabbe aha wa ma tukhfi suduruhum kambe hefere be ko berde mabbe de cuudi ko akbaru buri mawnude ko be kalanta on ko kar bayanna allah wi min peñinani on amin peñinani lakum wona don ala ayati dalilaji gotin bago hatta amen in kuntum taqiluna bayde odon pama ha antum onon ulai ehemon onon julbe tuhibbunahum odon jidibe kambe heferebe sabu cehilagu modon e mabbe e sabu jidigal modon e mabbe kono kam wala yuhibbunahum kambe jida on bim son jidibe kambe ko be jida on wo tuminuna onon julbe odon gongina bil kitabi defte kullihi dendaga won kambe non kambe gongnan deftere modon an kay era gongni tawrede ar gongni din jidde kono kambe gongnan gura ha enen kay enen buri wa idha laqukum sabe kawre mon kambe heferebe yahudiyan ko be nafiqebe qalu be ngona wiide amanna Allah min gol wala on koy raison gondon min haqiqa wa idha khalaw sabe duttima addu alaykumul anamil be ngata e mon guje pedimbe min al-ghayz zabu tikkude ko be jiya mun ko ngada dum Allah wi gulbi be mutu bi ghayzikum maaye e tikkere mon de keddo be hen ha mayde ngerje on gonta yi ko weli on inna Allah kay alimun kanko woni gandudo bi zati sudur ko wona ber in tamsaskum onon julbe be so hebi on hasanatun ko be ni'ma Allah walli on pooli on kebi galle jewta suhum mettabe sunina be fe wa in tusibukum so tawi hebi on sayyi'atun ko wayna bonandeji so problème hebi julbe jew yafrahu biha be belto hen kambe heferebe wa in tasbiru Allah wi so on muni onon julbe be e ko be badata on ko wa tattagu on dentima Allah la yadurrukum lorlata on kayduhum peje be shay'an haytus inna Allah non bima ya'maluna ka be golla do muhidun ko pilti Allah ne pilti e ko be golla jamtu wa idha gadawta
subaka mo dawɗa min ahlika e galle ma dawɗa e galle ma Madinatul Munawwara e suudu jom suudu ma yumma Aisha radiyallahu anha anani subaka mo dawɗa o an nelaɗo Allah to bawwi u ada jippina almu'minina julɓe magaida cipporɓe ligitali wonande hare adi wiye goneɗo go fo aɗa waɗɗo place wallahu Allah ñande hen sami'un kanko woni nanowo konngudi mon alimun ganduɗo alhaaliji mon woni walde uhdi kharaja an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam o yalti kanko annabi o mo wonde ujunere neɗɗo walla ujunere neɗɗo mankude worɓe capanɗe jeyo ujunere mankude capanɗe jeyo walla ujunere neɗɗo timmude wal mushriku wona ñande hen hefere ɓe 3000 ko ujunnaje tata ende hen hefere ɓe ko ujunnata julɓe ko ujunere wodere wa nazala bi shi'bi kanko nelaɗo o jippoyi nokkuni wiye shi'bu yawma sabti ñalawma aset saabi a shawwalin jeeɗiɗi humtorama sanata 30 min hijrati fergo makko ne yaara duuɓi tati ñande he wa ja'ala dhahruhu wa askaruhu ila ahadin anani de wa ja'ala waɗi dhahrahu keeci makko wa askarahu e arme makko ila uhudin fewde hayre ni wi uhudi o fayto wa sawwa sufufahum o kolli sappeji mabɓe wa ajlasa jaysan min ar-rummat o joggini arme mo ganduɗa ko werdotoɓe wa amarra alayhim Abdullah ibn Jubayr o wi oɗo yo wonne mabɓe oɗo woni général mabɓe anani de bi sakhil jabali ɓe yo golles hayre wa qala indahu anna bin nabi o wi en bicce ga amen kure de la yatuna min wara'ina to be gardu en caggal daro de don wala tabrahu ghalaban anani ghalabana aw nasarna hota ceere e palasuji mon so en poori e so en poala mo foru gummode don nelaado wali ni arme o wadi arme o pecce joy nde ɓe ngari hankanti uhdi hayre uhdi nde ɓe ngari ɓe dari ɗon eɓe kuccite hefereɓe ɓe hefereɓe ɓe ñanden ko ujunnaje tato julɓe ɓe ko ujunere neɗɗo mankude capanɗe joyo o waɗi armé o pecce joyi o waɗi hen feccere o wi ɓen yo keeri yeeso feccere wonne nde ɓen yo ket caggal makko feccere wonne nde ɓe yo gon banggue wargo feccere wonne nde yo heed banggue rewo feccere wonne yo won hakkude o wi hay goto dirtu place mum so en pooli hoto dirte so en poolama hoto dirte son mbaɗi noon poolen so ɗum ala en poole kanko woni général Allah wi ida hammat kuma nde himmani ɗa ifatani pelle ɗiɗi min kuɓe mon fedde banu salamata en e banu harisata en ɓen gonno heɓɓe ga banu salamata en kenno banggue worgo banu harisata en keedi banggue rewo ɓen kimmani an tafsalade kulata wa tarjaa dutti kimmani ruttade lamma raja Abdullah ibn Abi Ubay wal munafiq wa ashabuhu andi Abdullah ibn Ubay en garino ɓen koye arme hen jeeno ko temedde tata neɗɗo ɓen ɗon noon nde haare nde waɗi peleb tan ɓen jalti nde ɓe jalti nde noon hennoɓe banggue worgo ɓe e hennoɓe banggue worgo rewɓe ɗeɓi hulde ɓen gone noddude nafiqe ɓe mbi alama naqtulu on garata kaɓe ɗen anfusana wa awladana enen e pittali men kaɓe ɗen enen e ɓiɓɓe men wa qala li abi Jabir Salmi alqailu lahu binoɗo mo kanko Abdullah ibn Ubay Abdullah ibn anani o yoyi Abdullah anani abi Jabir Sulaymi binoɗo mi ñamdori mamama Allah e annabi mon o lawna wallahi mi wondiri Allah Abdullah ibn Ubay jaabimo wi wallahi mi wondiri Allah lawna alamu qitalan lattaba'nakum sanna emin bawno hare wallahi amin de wanno e modon Abdullah ibn Ubay wi non fasabbatahum Allahu fedde hennonde worgonde ɓeɓino hulde e hennonde rewde ɗeɓi hulde Allah tabitini ɓerɗe mabɓe ɓe mbasiyade wallahu Allah waliyuhuma kañum woni keerɗo e mabɓe kañum woni balloɓe wa alallahi koye Allah falyatawakkalil mu'minuna julɓe sene mbakkilo yo mbakkilo e julɓe yo mbakkilo hen
o wi arwande pop nde hare nde fuɗɗi tan pelep premier o julde pooli nelaɗo noon wino hayso pooli hoɗo ɓe dirtu nde ɓe pelep tan ɓe pooli tan tan julɓe ɓe mbayno hankandi murtuɓe ni dutti hen kandi kocca ga pucci en taw hankandi hefre ɓe dogui ene kocca ga pucci ene kocca ga gueloɗi ene kocca ga dammiri ene kocca ga vesteji ene kocca ga silemeji ɓe goppi place uji mabɓe hefre ɓe jeeya ɓoy Allah itti kuɗol ngol e ɓerɗe mabɓe dutti nde wonde ɓe pi he julɓe enen Hamsatu wara awwalan arwande fof wo sujja wajhu rasulillahi hoore nelaɗo Allah heela yeeso ngo heela ƴiƴam o kusirat rubaiyatuhu ñiiƴe makko ɗe ɗo kadi fiya kadi keli nelaɗo Allah o duriba ni fan wa 70 darbatan ñande hen o fiya capanɗe jeeɗiɗi e ko rewi kural hakkude kural e silama omo fiye Talha ibn Abdullah ahadul asharatu yalqaha ar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam oɗo Talha ibn Abdullah ko goto e setanaɓe ko natoɓe aljanna gilene nguuri sappo ɓe ko heno jeeya kala kural gargal o filtina kala silama garka o waɗani omo hippene laaɗo Allah ko ari fof o werlo on nata aljanna ciɓuɗa o handani hen adde kayɗa riya ko aljanna paaɗa wa hina idin on sa'a non naata iblisu kuɗaɗo mo Allah huɗi o wol munafiquna e nafiqeɓe finnasi ɓe jeyni iblisi yeyni naata iblisu wol munafiquna iblis e nafiqeɓe jeyni inna muhammadan qad mata muhammadu maayi en ganti on poftima wa kana sallallahu alaihi wasallam fi mahallin munkhafid nelaɗon woni less sahabaɓe woni mabɓe ene kippe makko hefere ɓe ene mbaɗa mo cibi فأراد الصعود ليراه المسلمون ويدي نبود pour julɓe jiyamo falam yanhad oronki yaade dow فحمله طلحة على ظهره oɗo طلحة wambimo e keeci mum وكان على المصطفى درعان ñande hen nelaɗo waɗi mekeñaji ɗiɗi فلما رآه المسلمون ne julɓe jiimo farihu belti wasaru yatuna ilayhi ɓe gone arde makko min kulli fajjin kala lawol goɗɗugol eɓe ngara e makko kannaqatil ghaibi anha waladuha no ngeloba so tawi ɓinguel mum wirnima so yi ɓinguel ngel so ngeloba ba so ɓinguel ngel yi mum no dogiranta ɗum ni julɓe dogiranimo no فحصل الثبات والنصر وباتت الهزيمة على الكفار on saha non julɓe dutti on polgu ngu watti gongol ɗum woni noon nde ɓe poola nde noon eɓe kaala ɓe gona wiide ɗum no e hawni enen eɗen poole eɗen gonde annabi o sallallahu alaihi wasallam Allah noon jippini ay garon siftinaɓe ñande waɗanno walde badri adi walde uhudi andi Hamsatun tawa walde badri tawa ko walde uhudi ma taw maayi wala qad nasarakumullahu gandumi so on poolama hande Allah wonde walluno on holton ɓe mbi holto o yiɓi badrin walde badri on kewama badri ko hakkude Makka e Madina woni wa antum azillatun onon ko on seeɗa ko on seeɗa kono hoyɓe limore mon hewani silimeje mon kewani fattaqullaha miijo de ɓuule Allah la'allakum bele jo onon tashkurun oɗon mantanema Allah qulu lil mu'minina ñalawma mo mbiyanɗa julɓe ɓe aɗa fodana ɓe e huɓinde ɓerɗe maɓɓe mbiɗaɓe alan yakfiyakum mbele yonata on an yumiddakum nde wallirta on rabbukum jommon bi 3,000 min al malaikati Allah wallira on ujunnaje 3 malaika munzalina ɓe enen jippine walla munazzalina jippinteɓe mbiɗa noon ɓe mbi a ha kay bala ene yona kay minen kay min jiɗi ɗum aha ene yona kay wallahi in tasbiru so on muñi e ko kawrotone hefereɓe ko wa tattaɓu on kuɗi Allah on goppi lundade nelaɗo Allah o yettukum hamɓe hefereɓe ɓe gare moɗon min fawrihim e yaccare maɓɓe ɓe gare mon ɓe jene moɗon tan on poolat hada noon yumdidukum rabbukum ɗum ɗo noon ene walla on jommon ene wallira on bi 5,000 ujunnaje joyo min al malaikati e malaikaji musawwamina walla musawwimina maandinaɓe walla musawwimina maandiniɓe waɗɓe kaalaji warada joli
ana Ali ibn Abi Talib gorko wiyete noon o wi qala kuntu fi qulaybi badrin min meeɗino mboɗo wonna e woyndu badri fastaddat rihun adimatun hendu sattundu bippi فرأيت جبريل تنجتي من جبريل نزل إن جبدي ب2000 أجناج من الملائكة فسار أمام المصطفى صلى الله عليه وسلم جبريل دري يسن الله ثم استدت ريح هندون بيبي فرأيت إسرافيل جيم إسرافيل كان نزل ب2000 جبدي أجناج ملائكة فسار على يمينه وجهه وفي ثم استدت ريح هندون بيبي فرأيت ميكائيل جيم أودو ميكائيل نزل ب1000 جبدي أجناج ملائكة فصار على يساره دري بنغن نلادل نانو نلاد الله نعم وانا وانا هنكاني وني سبو كولي الله اوي جبريل جيبي نعم بأن قاتلت وأنجز الله وعدهم نعم كم بسبب بمني الله سيرني بفدورهم نعم بأن قاتلت معهم الملائكة نعم ملائكة كبدا مب على خيل بلق نعم إدو بتش تشاج نعم عليهم أمائم صفر نعم ابن بدي كالاج تشوج نعم أو بيد ولا كالاج دنيج نعم وأرسلوها نعم ابن يتي كالاج دي ابن جورتي ندي نعم بين أكتاف مكون بلب مب أي نسين كوب كيف يدرادنا madani kala en kon justini caggal kambe malaka no be gardo no nyare wama ja'alahu Allah wadirani gol do beydugol illa bushra lakum so wana weltinde onon julbe be wali tadma inna bele deejira qulubukum berde mon bihi e dum bason hulti onon tamdi mbiidon Allah addi malaikaaji kebbiti on wa man nasru wanani ballugol non illa min indillahi so wana ummarade Allah al azizi poldo e laamu mum al hakimu nyenyudo e golle o mo rokka dum mo wela wana hewde yimbe de Allah Allah wi wadrini ko li yaqada bele halko arafat ndagande min alladhina e ben kafaru yaddu bele ben ndagande men halko aw yakbi li yaqda bele o halka kanko Allah tarafan dagande min alladhina ben kafaru yadube aw yakbitahum walla o hoynabe sabu polgo fayanqalibu kambe hefere be dutto khaibina ebe choy be kabani kebe jinno aya garo o jippi ko lamma kusirat rubaiyatuhu sallallahu alayhi wa sallam ne nyiide makko de kela wa sujja wajhuhu yeso ngo hela yawma uhudin yalama walde uhudi wa qala kanko annabi o wi kayfa yafalahu qaumun khadabu wajha nabiyihim biddami holno yimbe maldete be ganduda ene puudi yeso annabi mun jijam yeso annabi mun ne yaltini jijam yaltinbe yeso annabi jijam holno maldete Allah jippini aya garo Allah wi ma laysa laka min al amri shay'un ala nama e dum hay hunde so malede ko min jeyi malki seede ko min jeyi wana an jokko hajuma so melam nan dal janna mbawda fasbir mun fam aw yatuba alayhim so Allah welama jabana be tubu be ha Allah jabana be tubu be aw yu'adhibahum wallaha Allah letabe ko wonde ma an kay muncan ha Allah jabana be tubu be gonta joddu wallaha Allah letabe di ko min je فإنهم كم بظالمون كبتون نعم ولله كو الله جي ما في السماوات كو بنا أسمانو جي والأرض كو ونيليت يغفر لمن يشاء وما يافو مو ولا يافات ويعذب وما ليفتكر من يشاء مو هاجي ليفتود والله لام دال غفور كان كو وني جافتو دو جيابه مكو رحيم جرمتو من يا أيها الذين آمنوا مودون غوم الله لا تأكلوا الربا فنيامي ربا أضعافا إتوان مضاعفة توان nyamla temedere jobeda temedi nyamla mudo gawri jobeda mudo e hamdat walla nyamluma temedere do e task so task benni ko intérêt halli horo badeno
wattaqullaha kule Allah goppeɗum la'allakum bele jo onon tuflihuna oɗon male wattaqun nara kule jeygol allati no ngol uiddat ngol ganduɗa ene heblana lil kafirina hefereɓe ko hen leftete wa adiullaha ɗoftoɗe Allah war rasula ɗoftoɗe nelaɗo Allah la'allakum bele jo onon turhamuna oɗon jurme wasari'u en jangin mabɓe enen ko sari'u kewɗen wiita on es Allah i wawin wo duna ha sa waɗi en wawno moƴƴi sa waɗani wawno moƴƴi badde dandu ila maghfiratin badde dandu fewde kafrangal min rabbikum ummorade e jommon wa jannatin badde dandu e wa fewde aljanna mo ganduɗa arduha jaajgol mum foti ko as-samawati wal ard jaajgol aljanna asamanuji jeeɗiɗi e leyɗele jeeɗiɗi so mbaɗama nguru ngotu e aljanna goto foti mbadde dandu fewde on ngo oɗo wi asamanuji jeeɗiɗi fof siɗi jokkodirama waɗama nguru ngotu leyɗele jeeɗiɗe fof mbaɗama nguru ngotu o wi oɗon galle Aboubacry mo jogori rokkede o ɓuuri ɗum yaaji fadlan an gayri ala ko haali ko heddi ko kam aljanna Aboubacry o ande kam aljanna nela kam ɓuura ɗum yaaji sincan mo Aboubacry jogori rokkede o ɓuuri asamanuji jeeɗiɗi yaaji ɓuuri leyɗele jeeɗiɗi yaaji sabu lima warada anna jibrila oɗo malayka yasiru bi ajnihatihi 600 fi milkihi shaharan andi jibrilu o meeɗa wadde vitesse takkude 100 o meeɗa jibril jogui ko temedde jeegom wibdu o meeɗa takkude 100 kanko ko bibje ɗi tan no doggirta asaman jeeɗiɓi leydi jeeɗiɓiri majango yitere taw yettima jeeɗiɓiri ko bibje ɗi dong o meeɗino noon namdade Allah o wi sincan Aboubacry o omo ñaagui Allah yo yamirmo o waɗa vitesse sa o fof o takka temedde jeegom ɗe fof o diwra ɗe omo ƴeewa ɗo galle Aboubacry haaɗi o diwi lewru o ronki anduɗo arti te majango yitere asaman jeeɗiɓiri leydi jeeɗiɓiri lewru omo dogga e aljanna Aboubacry o ronki anduɗo haaɗi o arti o wi subhanallahi Allahu faami ɗum ɗon kadi o wi sa yo haali asamanuji jeeɗiɗi leyɗele jeeɗiɗi galle goto ɓuuri ɗum yaaji eywa ɗum ko ha haqqille ma wawa famde kono ɗum kay ɓuuri ɗon ko haqqille ma noon ene ya en faami kam asaman no way yajje ni so wiyama asamanu jeeɗi fof mbaɗe nguru goto no leydi wawi yajje ni so wiyama leydi fof mbaɗe nguru goto ɗum ɗo kam wiyama aljanna goto ɓuuri ɗum kam aɗa faami kam ɗum nen yaaji kono aljanna kay ɓuuri ɗo aljanna haalatako sabu o wi ko rokkan makko ko miijo meeɗa miijade ko haqqille meeɗa calculde ko yitere meeɗa mi yiide ɗum o rokkata neɗɗo to aljanna allazi uiddat ene heblana on aljanna allazina no ɓen yunfiquna ɓe ene nafqa jawɗele mumen e ɗoftare Allah fi sarra'i so tawi dañi belweltoji to banggue newuya wadarra'i so dañi loruyaji ene nafqa wal kadimina ɓe ganduɗa ene motta ala gayda tikki ɓe ganduɗa so tawi jomum waɗama ko ene tikkini ɗum salo tikkude on wiye kadimina al gayda salo tikkude hayso yaafaki kam salo tikkude ko ɓen o wi kasmul gaydi salade tikkude mottude tikkere mum min a'damil ibadati ko ɓuri mawnude dewe Allah o warada man kadama gaydan joli e hadis kala mottuɗo tikkere huwa yaqdiru ala infasihi omo wawi siinude ko waɗa ko omo wawi fiide piimi makko e mbimi makko wawi ɗum o motti tikkere o sali tikkude o ɗacci neɗɗo o mala'ahu wa imanan Allah hebbinay makko hoolare hebbinay makko wete limanako kono noon andi mon imamu Shafi'i ene wiya man istaghdaba wa lam yaghdab fa huwa himaru kala mo tikkina sali tikkude ko mbabba kala tikkinaɗo baɗaɗo ko ene tikkina ɗum sali tikkude ko mbabba kono annahu mazmumun wa muqtadal ayati annahu minal muttaqina wana ay ko yiɗi haalde bi anna kalama Shafi'i yuhmalu ala idha ma ra'a hurumatillahi tuf'alu wa lam yanha anha wa lam yaghdab li ajliha on woni mbabba
gede Allah hurumaji Allah ene kunce ka juldo njiya gede Allah ene bonne diine Allah ene bonne a haɗani a mettinani an ka mbappa wana hurumade an ka so huruma huncama yaaf ko hurum Allah ene hunce jamma e nyalawm gede Allah ene bonne jamma e nyalawm dum tikkinanima dum mettinanima a haɓaka hen a tikkani hen an ka mbabba ko an o wi wana ɗuma ɗum woni man istaghdaba wa lam yaghdab haade ka julɗo so ko hurum Allah huncama podɗa ko mettinde saɗa wawi kaɗa saɗa jogui piimi e mbimi kaɗa sa ala deƴƴa kam sa alama tikka caloɗa annene mbiya mbaɗe ko weeli on tawde on kuulani Allah gandinaɓe a wela ko koɓe mbaɗi ko kono enen hande ko huruma so huncama tan lawoɗa ñande kala hurumaji Allah nana kunci ay gordillaji kono ñande memaɗa fo mbiya woy sayo minne pourquoi ko yaware o wone am ni Allah kay yawama mettina wana Allah nana Allah kay hoto daldi hen Allah ne wawani hoore mum kono wimo ko yahaɓe daña Allah hoto dalde Allah kay ne wawani hoore mum Allah kay sa jingani ne wawi kono noon o yamiri ko enen kaɓeɗen dañen ko dañete hen ko kono so welama kay sa wi aɗa waɗa musique o kuppa kuura aɗa jogori watte sa wi aɗa waɗa humbal o waɗi yummade Allah kay kañum so aɗa waɗa belade ko Allah wela so heeli koyɗe ma ɗe a jogori yaade to walla reedu ma muusa walla ñiiƴe ma muusa walla wumnuma ni a yiyata ala o Allah kañum ko wela fof kañum waɗata so ɗum o wirata yo en kaɓe enen kay ko enen waɗɗi so tawi fijirde waɗi jihen toon kaɓe ɗen piidire ɗen so ɗum ala se en mbawa ɗum keɓen gallidi men kam mettinen koto belto ɗen kam woni kaadi minal gayb ko gadi tafaga lil imami l hasan zamanu khilafatihi oɗo imam al-hasan e sahande o lumti o woni khalifa wa kana haliman jiddan wiyama al-hasan kanko ko neɗɗo muñɗo anna rajulan qadima alayhi gorko goto arino e makko liyamtahinahu ha jarribo muñal makko fa sara yasubbuhu on wone ƴattademo wa yasubbahu ene ƴattomo wa yatakallama fihi ene haala e makko ko metti kono wo huwa yabtasimu omo moosa فقال له الرجل غوركو او ويما كو موساتا كو اهولتان ان شتمتني واحده ساجتتي ماما مي جاتore wotere ewa satamtuka 100 mi jattoma temedere jattore gorko o woni wiide mon gorko o wimo sajatti an so gotel tan mi yofto temedere فقال له الحسن حسن جابي مويمو إن شتمتني 100 ما استمتكو واحدة هاي ساجتي ماما مي تيمدر مي وانا جفتotol ay goto mi jattita inde de pote فوقع على قدمه تن اون يعني يسو مكو وقبله بوچيمو وقال ويمو اشهد انك على خلق رسول الله والله من سيني الله كوي تاغو نلاد الله تاغدا والله كم mana eden biya so babba fettitima kam bab so tawi neddo bondo hayle mako boni a yoftima kay anne kay ane mako ko gon bon o to wimo ko bondo kanko got ay anne kay ko Allah ne bonnuma anne kay Allah mujjinari mo sonna Allah mujjinno ma kay woppam biya ko bondo ma Allah bol wala afina anin nasi Allah kadi ene fodani moƴƴere yafotoɓe yimɓe ɓe ganduɗa toƴƴe ɗumen ene mbawi yoftade jaafi andi mottude tikkere mum salo tikkude e yaafade wana goto neɗɗo wanma ko ene tikkinma caloɗa tikkude kala ko mbaɗantunoɗama aɗa waɗanamo wona yaafaki mo ko bi kay a yaafi mama kadi ɓuri timmude calonade tikkude nde ne moƴƴi kono ndi annal afwa a'ammu ɗum ɓuri wona o wi sa nani ɗum
إذا أبي كما إذا سبه وهو غائب فبلغه ذلك فعفى عنه من غير أن يستقرد الغضب كل بيت عافين عن الناس نبي حافظ وانا دو جودة نيود حافظ بعد أخبارك حافظ نيوي ألوسيا يا حافظ هندي من بولي لا كيدن ما تنحافظ يا في ما الله إن لا دم o yaafo o man bolel o wasa tikkande dum ay be jindirani kada o yaafi mamuti o tikkanani ko o wiete afina lin nas wana kay patta e man bolel tan ewa hayso o habane mum o nangira dum wonko wimo o nanti o tikkana dum so wimo tan hayso wirtimo tan yebbi cuppade makko tan o wi ana jata ko jabata padam de ko min mi yebbi pade ma a yaba tan wonta hare ni ala wonko wonna ko mon ko adi dum do wana ni tan yabude patana dare ko kewdo واتفق للإمام زين العابدين جيال الله قوة تانم سيدنا علي وزين العابدين أن جاريته قرقمك وكانت تصب عليه ماء الوضوء أن وانينتنو من ديام سلك ثم سلك وجدت ستالة تيمنا فساق ودى إبريق ستالك يعني على رأسي أهارمك إنم بيتم بولك أن ستالة كوب عرب ستالة كوب عرب ibri'u ko arab ko mbulku wete mbulku o yane hoore makko kanko baabiraado juurtanteneedo o kordo ko juutano satalla ka boccite hoore jungo mu yane hoore makko heli hoore nde heli kanko imam Zainul Abidin tanum sayyidina Ali farafa basarahu laha tan wadini o hoyni kordo wimo wal kazimin al ghaiza alladhi fadani mottobe tikkere mojjere o hebbiti o wi kazamtu ghaizi wadde mi motti tikkeram mi hayti tikkude faqala kordo o wimo wal afina anin nas alla fadani kadi ya fotobe yimbe mojjere de o wi kordo afawtu anki mi yaafi mamama kordo wi wallahu alla de yuhibbul muhsinina alla de en yidi mojjinbe de o wi wadde anta hurrun li wajhi llahi ya mi rimdini masabu allah ok so kordo andine hela hoore makko gile nyandete tawde so heli hoore yaafete kadi masala rimdine dum fo ko mojjere wadini sanno wana mojjere ko kordo makko heli hoore makko nyenen jam nyallata sanno ko baado no dembani jam nyallata والذين ابن بغاندودا اذا فعلوا فاحشة so tawi mbadi ko wiete bonande bakkat kazina ko wayno jina njini aw zalamu anfusahum walla toni koyemumen hol dum buuci debbo janano tan zakarullah ciftora Allah ko be woni be Allah yaafi fastaghfaru li zunubihim tan imsino bakkatuji di mbadi di imsino aya o non o jippi ko fi haqqi rajulin tammarin gorko goto jeeyannodo tamaroje marrata alayhi imra'atun debbo goto meedino wirtade wa aradat an tastari minhu tamran debbo o yidi sorude makko tamaroje fa a'jabatuhu kanko gorko o no debbo o wayodeni haabi mo ha urti faqala kanko gorko jaljallo o wiyani laha debbo o inna tamral jayyida dakhilal hanuti tamaroje mojje de burda yodde de nana der bitik fadakhala ma'aha al-hanuta kanko gorko o naade debbo o to der bitik to wa fa'ala ma'aha kala ko welimo o wadde debbo o ma adal ilaja so wana ittude ka kon makko wade debbo ko eddi fo wadi wa aadaha tamra o itti tamaroje ha heewi o rokki debbo o yehi debbo o yehi tan fatazakkara haybatallahi o miiji Allah no fotini wa iqabahu o miiji lefte Allah no fotini fajaa li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ari galle nelaado o mo nimsiti yabki o mo waya dum woni zakarullah be ciftora fastaghfiru li dhunubi wa man yaghfiru dhunuba ala mu ene yaafo bakkar non illa Allah subhanahu wal jafato
Allah wi taw walam yusirru taw be ndumaki ala ma fa'alu e ko be badata ko ko don tan be ngop wa hum ya'lamuna be ngandi ka be meji ko mojjani bi tubani Allah Allah wi ulaika be do jazaohum jabdum maghfiratun ko kafarangal min rabbihim umrade jawmen wa jannatun jabdi mabbe ko gese aljanna tajri de no doga min taade al isma ala haru pisinaji khalidina fiha ke be nyawana be ciatal se be nati be jaltata wa ni'matare ajru jabdi al amilina gollobe ko mo aya garo o jippi ko ne polgo uhudi wadi kada khalat Allah wi be bennino min qablikum ko adino on sunanun laabi heferebe e muñenede caggal dum nanga Allah yi fasiru onon julbe be jehe fil ardi leydi fanzuru ndare kayfa kana no laatori aqibatu watande al mukazzibina fennobe nelal odo cune de so on polama fa inna ma amhaluhum li waqtihim bodo muñanabe tan ha seeda haza o qur'ana non bayanun ko communiqué linnasi wonande yimbe dandangal pop ko hudan ko pewal ummarade e majjere wa maw'idatun ko wa'du lil muttaqina wonande hulbe Allah allawi wala tahinu hoto lo e habde hefere wala tahadanu hoto cunode ko hebi on e walde uhudi wa antumul a'launa onon goni folbe in kuntum mu'minina bayde odon gongini Allah e gonga allawi in yamsaskum so tawi hebi on daruhun ko wiete juwande faqada masal qawma hebina hefere be kay daruhun juwande mithluhu on ko hebi on ko mithluhu on ko hebi on ko on dum hebina be to walde badri kono non hay hunde allawi watilkal ayyam in ma nyalawmaji non allawi nu dawiluha e min pirlita nyalawmaji di bayna nasi hakkun yimbe hande ko beten jango ko be non tamin badirta wana nyana kala kay baba libi dum kay yabani on poli na nyanden hande kadi pole don allawi wadirni ko wali ya'lam Allah bele Allah anda e gandal penji allazina ben amanu be ganda ko gomdinbe Allah e labbidi limanagu men wa yattakhidha minkum o jogito e modon shuhada be ganduda ko sahodinbe o teddinira dumen aljanna wallahu Allah la yuhibbu zalimina Allah yida heferebe ala Allah kay asayi o hokkibe nema ko istidraj tan ko captol tan o mo munyanabe tan ha boya وليمحص الله ها الله فالتو الذين بين آمنوا بين غندا إن غوغني الله لبني إمن بكتوج ويمحق الكافرين وهلك هفرب أم نتوني أنون جلبة أحسبتم أن تكر أن تدخلوا الجنة أدنى الجنة توا لما يعلم الله توا الله أنداني الذين بين جاهدوا منكم بين كبيرمون ويعلم الصابرين توا الله بين منيا إمون إشاد ولقد كنتم والله نوم أنون جلبة تمنون الموت أودن غودانو مايده من قبل كو أدي أن تلقاه ne kawrato ne may odon julbe odon jinno mayde gele jihadi arani ende jihadi arinde non biidanu odon biya odon julbe be odon biyanno ay wa layta lana yawman ka yawma badrin halla way Allah adda kadi nyalama hono nyalama walde badr lina nala ma nala shuhada bele min kebe ko tawnobe walde badr kemno ko odon biyanno no tamannawna al mauta min qabli an talqahu odon godano dum بمعنى تتمنون الموت هون إتا وما بتاء أين ابتدى قد يكتسر فيه على تاء كتبيين الإبا كتبين الإبا تتمنون الاتتاء ان غوت هدي تمنون عندي والد بدري الله حالي حديث القدسي أن الله حال تني نبي إطلع الله على بدر الله جل تيما إتوانا والد بدر فقال الله بي اعملوا ما شئتم قال كويلي أن بده فقد غفرت لكم هن كنتم يا في والد بدر ينون allawi laqad ra'aytumuhu joni non on ji sababuji mayde hol gon sabab mayde hare sabab mayde hare wa antum tanzuruna wa dara taskode wa nazala aya garo o jippi ko fi hazimatihim debe polande lamma ushi'a anna nabiyya qutila nde sakta e yimbe he wonde annabi o warama nafiqeɓe mbi in kana qutila farji'u ila dinikum tawde o warama wonte hefere oɗo aya duttuɗe gonte hefere Allah wi wama muhammadun wanani muhammadu illa rasulun so wana ko nelaɗo tan kada khalata bennino min qablihi ko adinoma ar-rusulu nelaɓe afa immata bele so o mayi aw utila walla o warama tan in qalabtum dutto don ala a'gabikum e cagle mon gonton hefere nelaɗo ko net so mayi tan gonton hefere
gande wa man yanqalib kala mo rutti ala agibayhi e cagle mum falan yadurra Allah shay'an wa lorlude Allah hay hunde inna ma yadurru nafsahu o lorlatan ko hoore makko ayo odo sayyidina Abubakar nyalama mo nelaado Allah burti nyande hen sayyidina Abubakar halimo yawma wafatihi sallallahu alayhi wa sallam hina dasat uqulu sahabati hina dasat uqulu sahabati sahande yayyayti anani haqqillaji sahaba wartadda manirtad jarto dini on jarto dinto hatta qala umaru ha sayyidina umar wi kullu man qala inna muhammadan qad mata ramaytu unugahu bi sayfi kala e mon biido muhammadu maymi tajadani mu jolli فبلغ أبو بكر الخبر حالك ينسينا أبو بكر يهي قلم ويسونه أنا دبيتون فدخل على النبي أميتون سيدنا بلال تويمتون وأري قلنا لا الله صلى الله عليه وسلم وكسف اللسام وإتي مثلا سدار سدينون إياسنا لا الله وإتي سدار دي وقبله أبوشي لا الله بين عينيه هكذا جيتمون وقال ابتأ يا حبيبي حيا وميتا أن قدم أورين غوردا أورين مايدا كنت أود لو أفديك بنفسي ومالي سنك سقم مسوتر ما فتانم دو مسوتر ما جودم دي ولكن قال الله إنك ميت الله ننبيك ما يو وإنهم ميتون كبير يا ماي بينك بمايو وخرج كم سيدنا أبو بكر ويالتي وجمع الصحابة أورندني صحابات وسعد المنبر وأنبيدو منبر وخطب خطبة عظيمة وخطب خطبة موت قال فيها أوي إندر خطبها أيها الناس إيه من يمبر من كان يعبد محمدا كلا إمن دوانو محمد فإن محمدا قد مات محمد كم يهي ومن كان يعبد الله كلا إمن دوانو الله فإن الله حي لا يموت الله نون إن وري وانا مايو وقد قال تعالى سبو الله حالي إدفترمم وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل فثبت الناس إن بهم كانت حق الله جنغرت حتى قال عمر والله كأن هذه الآية لم أسمعها إلا من أبي بكر سيدنا عمر والله أودا أي كانوا ميدا تلا ميدا نندم إلا سونا يكون سيدنا أبو بكر تكو تلنا ميجتين وسيجزي الله الشاكرين ما الله يمنتبه وما كان لنفسنا هانا نون فتاندو أن تموت نماية إلا بإذن الله سوانا واندينا وري الله ما يدنون كتابا كفر لأنني كفر لأنني مؤجلا ودان لجال كوكو ويندا نودا لجال أردتاكو واتنتاكو ستوي ما يديونتي كوكو ما يتيتن سايهي جهادي كما يوم ساجودي من كما يوم ومن يريد أن مموي إكو غولة كو ثواب الدنيا مبرجتاري أدونا تان نؤتيه منها من تتمدوم أدونه قدل نون على نامة الآخرة ومن يريد ثواب الآخرة ومن موغلوتي نون مولاتي نون إنا غولة كو غولة كو مبرجتاري الآخرة تنجيدي نؤتيه منها من قد نمو إهوند مبرجتاري ديتو الآخرة وسنجزي الشاكرين إمن يبري يبويد ما أنتنوب إنما الله وكأين هيبي من نبي النبي قتل براد توما هون وند مكو ربيون دنت كثير كيود هيبي النبي براد كاي دوا دنت كيود نن غوندي بون كون هاي هون كون فما وهنوا توكلاني لما اصابهم كو هبي من في سبيل الله دين الله وما ضعفوا لاني غاجهادي وما استكانوا تنجنكناكي جنكنناكي ان به hono baddon ni ala hoto bade non ila utira nabi wi'am annabi barama tan jomdon heewi annababe warabe tawne gonde sahaba mun taw jomay ha wallahu lam Allah yuhibbu as-sabirina Allah non en yidi munbe jarabu yaaji anani wama kana qawluhum wanani kongudi mabbe nyane annabi mabbe wara illa an qalu so wana be bi ay wa rabbana joomi amen ighfir lana ya fu min zunubana bakkatuji amen wa israfana e jawtugol amen katudi fi amrina e alhali amen anani dai wa thabbit tabitin aqdamana pele amen wansurna wallu min alal qawmi yimba al kafirin hefere allazi fa atahumullah Allah adani be thawaba dunya mbargitari aduna ni Allah hokki be galle aduna be nyaami o husna ko buri mojjude non thawabil akhirati mbargitari l'akhirah na al janna nan ton wallahu lam Allah non yuhibbul muhsinin Allah en yidi mojjimbe